assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv tewateɓe nder e bowal leydi kala jamalla wale munna en jetti jomiraɗo joom bare bawɗe kukkuɗen fartangue dartade oɗo subaka talata addan ɗon holko sifa e kelle gaɗane jaydeji leydi sénégal en calmini tigui ɓen yeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa kay kuptini oɗon aadi kono kay ɓe ganduɗa meeɗa firtude oɗon aadi ko wayno nenam lelɗo sienna ko wayno abdoulaye djimen ko wayno ganduɗa ko mamoudou mba en ɓen kala tawateɓe to dowlaji dentude kono kay ya tawateɓe e nder afrique tawateɓe nder sénégal kono kay ɓe tawateɓe to fouté kumbaɗo mama ko wayno sadio elage gagnaɗo bayen kamɓe kala en calminiɓe rewintoɓe golle pin tv kono kay rewintoɓe robindu jaydeji ya musidɓe tedduɓe holko ɓuuri tentude nder jayde leydi sénégal ene wayno jeyneyankoɓe goppani caggal gonko oɗon rafi covid 19 jokkude leyde kono kay on variant delta jokkude yoɓare pitalité ko ɓuuri hen hulɓinade oɗo tuma ko cuhlon to ko conno ganduɗa kay jahata e oɗon rafi coronavirus wadde mbiyanna ha joni rentade ine jojjiya musidɓe tedduɓe gudditirtene oɗo subaka ko jayne enquête ene wayno henen tawe natalla ganduɗa ko ɗen jaggue ɗiɗi ɗen jaale ɗiɗi yimɓeɓe ganduɗa kay ko haralleɓe to banggue diine ko halifaɓe men diine on mo ganduɗa kay ko halifde layen kamɓe halifde thiénaba ɓen kala yaltuɓe ardino e ñalomanki o Chérif Abdoulaye Thiaw Laye kañum de wasi fitane mum ko hankiya on gorko rutte jomum kono ko yiya koye jammago he tiguiya o wirna to Cambérène ɗo e lamorgo ngo en dewnima ganduɗa ko communauté layna tawte ɗo e Dakar kamɓe kay leydi Sénégal kala oɗon no Serigne Abdourahmane Seck kañum kay wasi fitane mum koto leydi Maroc ene wayno noon ɓe kalanta holde goskiki jogor arde to bowol laaɗe ngal Blaise Diagne gam de artiremo ɗo e leydi Sénégal kan de woni tawte kay jayde enquête caggal enen yiye natalla on gorko mo Sinthiou Bambe woni jagorɗo ganduɗa ko jangde leydi Sénégal o witte ko ministre Mamadou Talla ene wayno noon o arti alhaali ɗino noon tennuji scolaire gaddunoɗe haala hewko ɓe mbi ko Mamadou Talla recadre les enseignants audite jayne neɗon e heelo mabɓe nayebo mattaw hen kaɗon haala no hannit ni hanki wonno ganduɗa ko ñalawma mawni en mawninde ganduɗa ko mango e nder leydi Sénégal ene wayno nde ɓe teskima ganduɗa kay caɗele e banggue exportation oɗon manga sénégalaise faade tigui caggal leydi ene wayno noon haaɓe jogo caɗele ɓe mbi ko les 1001 problème d'une filière jayngo walla mbiyana jaynenkoɓe enquête ko losko yañgo mbaɗi hen heelo mabɓe jeegomo jeeɗiɗo ha jettato foof de ko kan haala tawete hen musidɓe tedduɓe jayde les écoles oɗo subaka arti ganduɗa ko oɗon premiére anniversaire walla mbiyen ñalawma tawti bandum oɗon ñalawma mo ganduɗa tigui woni no mettuɗo e oɗon famille diollo gonnoɗo to dowlaji dentuɗe e ngal leegal biyetegal d'enfer ene wayno ko oɗo ñalawma de wonno ko pittali mabɓe jooɓa retour sur une erreur de maison fatale à la famille diollo ene wayno de e ɓeɗon ɓe ganduɗa kay wonnoɓe ɗeɗon gueɗe bonde ha joni tigui ganduɗa koko jumno e galle jene tigui oɗon galle diollo jooɓi pitali mumen ko musiba ganduɗa kay bannoɗo kono kay ko mettere tigui wonano ɓesgu Sénégal kala ene wayno ñalawma arti banno wiide jayne koɓe les échos ɓeɗon ɓe ganduɗa tiguiya ganduɗa wonnoɓe ɗeɗon gueɗe ma mbatta face walla mbiyatma kuccodire capannayyi jeegom chef d' accusation de crime kono kay sappo e nayyi rehaussement de peine ganduɗa ko potentiel ɗum kay ko alhaali ñawor mabɓe kadi ko hello nayoɓe nde jayde les échos musidɓe tedduɓe ha joni nder jayde les échos e hello mabɓe joɓen tawen alhaali oɗon hôpital Albert Royer ganduɗa ko safrirdu en tawi yogue sukaɓe ɓe kolliti noon to e nder nduɗon safrirdu ko sukaɓe nayo mbasi pitane mumen taw foof de yoɓi ɗiɗon pitali ko covid 19 ɓe mbi ko bébé goto jaro e duuɓi jeetati oɗo jaro e lebbi jeetati jaafa ɗon e oɗo saaha ene jogui oɗon brosso covid 19 kanen tawi nder ndeɗo jayde ɓe kolliti e nder sappo e jeeyo ganduɗa kay ko ɓeɗon ɓe ganduɗa heɓɓe oɗon brosse covid 19 ko sukaɓe tosɓe kono kay ko cas grave en walla mbiyanna gonko mumen ene muusi ko tampuɓe oɗo saaha no feewi ɗum woni ko tawate nder ndeɗon jayde les échos li quotidien ene wayno nden jayde arti kadi koye wadde alerte faade tigui ɓeɗon sukaɓe kono kay e laygol oɗon variant delta variant ji covid 19 jokkuɗi e yoɓade pitali ɓe mbi ko 4 enfants emportés par la maladie ene wayno nguɗon ñawa yoɓima pitali sukaɓe nayo ɗum de ko musiba no fewi no fewi no fewi ɓe mbi ko la conjonctivité autre symptôme la vaccination des femmes enceintes ɓeɗon rewɓe taw kay ko soyiɓe ene wayno de ko ñakkade mumen ko hunde jojjude wiɗon ɓeɗon jeyniyankoɓe ɓe garti ha joni e natal lappulga wiyete ko Léo Messi mani garto e makko e nder jeyndeji paadiya kono kay puɗɗogol guel kawguel guel ganduɗa tigui ko brevet de fin d'études élémentaire et moyenne
brevet de fin d'études moyenne 2021 woni BFM ɓe koltini on démarrage oɗon guel ɗon kawguel épreuve aji ɗiɗon noon waɗi hanki kono kay ala caɗele ɓe mbi ko démarrage sans problème ɗum woni ko tawate e nder hello tata wonen jayndele quotidien jayde las e oɗo subaka en tawi hen natal on yummo gonɗa tigui ene wambiri on tiggu yesso kono kay masque e hunuko kono ko yimiraɗo jahluɗo saabu so ɓiɗɗo rafama ene wayno tagui yumma jahis no fewi eɗen gandi gilli hakkunde ɓiɗɗo yumma ɗum de woni ko tawete ɗum ɓe mbi ko les femmes enceintes autorisées à prendre le vaccin ne wayno noon ɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko sowiɓe en jamira tigui nde ƴettata oɗon variant nde ƴettata oɗon delta ganduɗa koye ko vaccin gam kaya wawde rentade oɗon variant delta ɓe mbi ko sappo joyo ɓeɗon sukaɓe ganduɗa goni ko état grave ganduɗa ko 4 décès ene jeeya hen noon ganduɗa kaya ko bébé mo 8 mois taw kay ko baɗaɗo infecté on brosse covid 19 ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo nde ɗon jeyde lasa caggal kanna ɓe garti e nate ɓeɗon ganduɗa ko haalifaɓe ɗiɗo ɓe leydi Sénégal wasiya Serine Abdoulaye Thiaw Laye wondude Chérine Abdourahmane Seck mo Thiénaba ɗum ko caggal ganduɗa ko rawane kanko nde lomtino on mo ganduɗa ko gardinoɗo Thiénaba nde ruttino e jomum ene wonde kankone o heɓani fartange joɗade duuɓi limtini e ganduɗa koye gardingo on comité ganduɗa kay ko o Thiénaba mo leydi Sénégal ɗum ne tawi nder ndeɗon jayde caggal kan ɓe gatti alhaaliya Aliou Ndoye mo ganduɗa tigui waɗi démonté oɗon mo ganduɗa ko Abdou Khadre Gaye e wonde mumma alhaali ɗin ko giɗi sunno fade makko ɗum woni ko tawete jayne lasa quotidien le quotidien arte koye vaccination covid 19 mbi ko vaccination élargie aux femmes enceintes nouvel accouchement ene wayno noon alhaali association ɓen guumu ganduɗa ko gynécologue en obstétricienne ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui gam kaya hadde walla mbiyen gam kaya dandude ɓeɗon rewɓe suuyi ene wayno noon ɓe goni koye feccade peeje gam kay ƴewde holko ɓe gaddiya gam kay sowde ɓeɗon rewɓe dandude men on brosse covid 19 kono kaya dandude ɗiɗon pitali ɗiɓe cowi ganduɗa kaya mbaɗa walla mbiyana daɗa e oɗon brosse covid 19 ɗum koye hello ɗiɗomo ndeɗo jayde quotidien le quotidien oɗo subaka talata caggal kan ɓe gari e natalla on gorko mo ganduɗa o meeɗi ardade leydi Tchad o wiyete ko Ousmane Abré molinoɗo e nder leydi Sénégal kono kay dumbaɗɗo e nder leydi Sénégal ɓe koliti gonka makko e nder ganduɗa ko dumbirde ko gonka tigui muska woni sababu société civile gam kay ari wadde secours oɗon gorko wallude ɗum tigui oɗon tuma mo woni kono kay caggal coronavirus caggal Ebola ene wayno hol virus goɗɗo arɗo o wiyete ko Marburg ene wayno on virus feeñi to Guinéɗa waɗani leydi Sénégal ɓe mbi ko une autre drame en Afrique de l'Ouest ganduɗa kay ko musiba goɗɗo e nder Afrique banggue hirnangue wadde mbiyen rentade ina jojji ha joni ɗum woni ko tawte nder jani le quotidien le soleil guendir nde ari koye alhaali ganduɗa kay ko pharmacien ji ganduɗa ko goni koye sous haute tension walla mbiyen mbaɗa sollicité oɗo saaha pharmacien ji cohla no feewi sababude covid 19 jokkude leyɗe grippe mo gonɗa tawiɗo e nder leydi Sénégal kono kay e oɗon paludisme kala nde ndungu arno omon teske tigui ɓe mbi ko ene wayno ɓe mbi ko forte demande à créer une pénurie de certains médicaments wone poɗɗe ko ngakkiɗo e nder leydi Sénégal pharmacien ji walla mbiyen pharmacie ji leydi Sénégal gayni ɗen poɗɗe ha laaɓi sababude covid 19 grippe sababude paludisme foof en dena mbaɗa soppo jolo walla mbiyen ne mbaɗa diram sosama e nder ɗiɗon pharmacien ji ɗum na tigui ene tawa e nder ndeɗon jayde le soleil e oɗo subaka talata l'observateur arte tigui e dutugol jomum Serigne Abdoulaye Thiaw Laye wonude tigui on khalifa mo Thiénaba ɓe mbi ko caggal lebbi sappo e nayyi ɗi o joɗino ene wayno kankone on Serigne Abdourahima mo lumtino ɗum ne tawa e nder ndeɗo jayde caggal kane ɓe garti e nder ndeɗon jonde junde nde ɓe mbaddo e tassa on wiyete ko Thierno Alassane Sall joom république des valeurs kanko jeeyi le protocole de l'Élysée ene wayno o wi ko Macky Sall et moi min e Macky Sall an e Macky Sall hol haala won ko toon ene wayno sa udditi hello neeɓo jeeɓo ma tawten kongi oɗon gorko wiyete ko Thierno Alassane Sall caggal kan ɓe garti e ganduɗa kaya koye dañde gorko walla mbiyen humonede on gorko mo ganduɗa tigui o humonede on debbo wiyete ko Aïda Samba ɓe mbi ko la face secrète de Abbas Jarjou le mari de Aïda Samba on joom galle makko noon wiyete Abbas Jarjou ɗum de woni ko tawte e nder jayde futur média nde jayde Youssouma Dieng neɗon libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko révélation ene wayno ɓe mbiyete ko expert en rien curieux en tout ɓe gari koye oɗon gorko joɓinoɗo fittane cuhlel dewel o nawi ɗum ko ha nder ladde o wiide ko esprit ji ɗi woni jinneji makko ɗi ene cohli ganduɗa ko guel ɗon cuhlel dewel walla mbiyen en cohli sacrifice woni ene cohli o ruufa ƴiƴam wonno sababu o hirsi guel ɗon cuhlel dewel ɓe mbi ko les effroyables aveux de Ngala Thioda noon gorko oɗon wiyete on bilejo o jeeya koto Guinée Bissau kono kay o yarta ko duuɓi nogas jeegom o jooɗino koto Ziguinchor ene wayno mo huccudire ɓeɗon gendarmeɓe saga nde huccudire ɓeɗon gendarmeɓe uwi ko caggal nde hirsi jawɗi o hirsi beyi o hirsi ganduɗa ɗum ko wiyete guertoɗe kono kay esprit ji woni jinneji makko ɗi cuhlno ƴiƴam innama ade woni sababu cuhlno ƴiƴam ɓinguel dewel
réclamer un enfant de sexe féminin woni sababu no ngel don cuulel o hirsiduma kono jinnaado odon no ganda ko ngel don cuulel dewdi wiite ko Oumar Bari ko ngi mun tawe nder do jayde o wi ko j'ai amené Maimouna Bari dans la brousse alors qu'elle criait o ndewnata ngel don cuulel dewel nder ladde ene wulle ne luha woppam mi horto nenam kono kayya on gorko bilejo jabani tigi oppuno ngel don cuulel dewel ha hirsiduma natal o gorko mo jiiron ko ganda ko jinnaado ngel don cuulel dewel o wiite ko Oumar Bari o wi ko je veux juste qu'il m'explique pourquoi il a pris mon enfant mon ami jinmi ko faminemi won sababu ƴetti ɓinguelam dewel sehilam ɓinguel ngel kursinnomi ɗum ne tawi nen jeyde libération saoudite ma taw toon kanan haala no kewɗen uddirde no Aissata Dia heewi wiide jeydi starta ko nden tigi uddata robinu jeydeji men oɗo subaka ene soyne natalla on gorko mo weeli ngara wiyete ko Keita Baldé Diawo o wi ko à 3 semaines de la fin du mercato ene wonde Keita Baldé Diawo soit tigi yiide club kono kay mbayña soit yiide club ene wondude Ari Saydé soit yiide club Papis Demba Cissé wondude ko Boun Oumar Niass kañumen kala jeyani club e oɗo saaha kono kay yi club wala bienna tuli hakkilaji yimɓe fof woni haalede oɗo sahani coowe e nder aduna kala windere nde o wiyete ko Léo Messi le 10 argentin on gono 10 Barcelone ene wayno ɓe mbi ko mercato Messi au PSG pourquoi ça prend un peu de temps holko tawi ha alhaali oɗon ene leela yaadu Messi to Paris ene leela ɗum woni ko jeyndenkoɓe stade nandi walla mbiyen koye ɗum ɗon ɓe loski ene tawi nder helle jeeɗiɗe kono le diable rouge l'enfant chéri du Belge l'originaire du Congo wiyete ko Romelu Lukaku caggal wadde mo saison mantiniɗo toto Inter Milan ene wayno oɗon gorko ruttima toto Chelsea les Blues Lukaku a pris l'avion pour Chelsea o ƴetti laana ndi o gam kay yaade toto Blues ɗum woni ko tawte nder nde ɗon jeyde ene wayno ko ɗum de woni ko tawte nder kella gaɗane jeyde leydi Sénégal musidɓe tedduɓe ha joni ko ganduɗa ko o hirjinde walla rentinde yimɓe oɗon brosse covid 19 taade ɗo to ganduɗa o watti jaggude cuhlon tokoson par ce que mo wi leydi wi sukaɓe oɗon ganduɗa kayya ko mortalité infantile ko hunde nde ganduɗa ene jurmini nde wonnon kon ɗon cuhlon ko mbasmu kon wadde mbiyen ɗo e nder leydi Sénégal suhaɓe ɗe tigui ene jocci walla mbiyen ene jojji ganduɗa ko ndentine saabu ɗo to école aji guddi ɓe goni koye vacance haaɓe gone wellitare wadde mbiyen ganduɗa ko jertindeɓe ko hunde hande fo hunde hande no fewi wadde mbiyanna ɓeɗon mère de famille père de famille yo mbar rediriger leurs enfants gam kayya cellal mabɓe gam kayya dandude ɓe oɗon brosse covid 19 sabu on natti fadde sabu kala suba mo pindenna ndaar statut ma walla ndaara statut neɗɗo ma goɗɗo walla nana joɗoɗa ɗo e journée ma nan kaari sankima fof de ko ravage uji ɗi covid 19 jokki wadde ko ama ɗum ko kay en duwonima ɓesgu orkadiere e duttugol on grand mo gonɗa ti derninoɗo darde semmoni kono kay ko grand mo meeɗa yettirden caggal en duwonima Adama Diop en duwonima famille ganduɗa kay ko orkodiere kala e kuuɓal e oɗon commune kala ganduɗa kay ko darde ɓeɗon oɗon gorko darino ganduɗa ko yalti aduna kiiɗano wonde hanki o ene wayno hande o tigui mo wirne toto guelleji birom damma do en mbi jonimaɓe kamɓe fala yo toon won foftere makko yo nabi sallllahu alayhi wa sallam woni jatigi makko musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo de wonno komin gaddano oɗo subaka so tawi hen waɗi hen perguite min jarlo min jaafo min jarloyimo min jarlo on min jaafono so tawi tigui wodi komin juumi hen jarloɗe e min jaafo e min nde wonnoon fartange o wonno ko habru ɗon kono kay ittande on kumpa ɗum woni mission Pindi TV koyeɗen pele tigui nde ɗo ayare moon habride ko hen tigui yaɓɓata hufno haalirde nde ko Moussa Nia to karallagal wonno toon ko gorko mo maggama e litama wiyete ko Samba Diop Allah jarama on jarama Diallo ken yidde